hono mbadda jam tan aɗo heɓi bagi eyi façon hombo falaɗa wax poplin ndako mbasañ a heɓi borode eyi mi heɓi boɗejo bulajo e huɗo hecco meter ko hono foti metar ko buuɗi 150 he na seeri ngella ustu ɗum jelu jobɗa mi wawi yob buuɗi 100 ala yob buuɗi 125 metareji jelu paalaɗa meter 10 falami hi a jarama weccet ma boni a jarama ha yeeso